heto pama ku vida hina manda tv arsal mondiren jondandiren jure waden jantun tanala kono kadi mbire lance message ko adi fo wonande be ganada hore mada jodi be e ran gacci haaju melno kucci haaju jaran mi moli allah rasul mudum minen ko min gollobe kala noddudum min min jahat kala noddudum min jaal min goranani sama min goranani demba sala jogi mbukon mada min ko do woni gisela mingel so tawi ala pari noddudum min ka haaju ma min basa yaade suwat so min jahani baba danjo kala kono jolaade na hala kaaren ko kaaren gondi wala kaaren ko kaaren gondi wala be min jokki min jo nangi yorta ko hollaka sa wuppite tomjol mada a wadi gol ndere wakande ndara songol yorat kar hangol yorit minen min bawta yar to min noddaka kala denna mariage ko laba laba fu wala evenement ko heew yimbe fuf wala laba fu so tay min jiyaka ton ande khalis yaltani so khalis yaltani min jahari minen min bawta yutir baw yimbe tay min jaha mere c'est impossible wala dum ndoko message faade bandira be ganda hor ma be ganda ko yaate ko en ndutti en biya manda tv ko be gondi kala engagé do waawi ndarde golla men de yi hore mum en der waawi respecter golla men de noddi min iti ko jawdi mum min di totti min min garanat dum en mo ganduda wadi evenement mudum ha so tawi ko aduno fo hawrat don sa itani kal makal jidanda min minen wa manda tv senegal min garata ko evenement ma ko risi risi ko fo min garata dum en wala ko pamon don numero commercial manda tv senegal nena les kala jiddo rokinide manda tv senegal on humpaka heto pama on humpaka batti ko balde son noddi on kebat min son jewdi amen on pamdire amen dum non ko dum don won lawol gol on jaama merci beaucoup heto pama ko wida hina manda tv arsal mondiren jondandiren juure waden jantun tanala.